Eagle Studio. Ay, ay, ay. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikum salam. Yawa. Mala Amadu. Langa. Menjadi. Jabba ma. Allah menjadi kudu. Awani. Menjadi. Jabba ma. Ajamu. Jam ni. Kami tawrion. Jam ko. Kaya may jam. Alhamdulillah. Ilo may gidana. Lai som. Alhamdulillah. Lai hande ka bi jawal be harka banni wo. Jawal kadole. Jam kam wala ama jawul. Ya. Allah. Jaw. Wala may jam wala dia. Bamala saman mal daraja on. Ay jam. Wala. Ayan di jam. Abisal. Kena cari. Masya Allah. Hala jaro hola do kanjum mi ɗinano Andi da ƙauye amin ɗum mangu amari ɓe saman ma ɗum min Allah min nanata ko ni ɓe ñaman mannita ko ɓima ko ɓi derɗam iyalum ko woni les ma Allah min nanata ɓe ñama ɗum neta ko min Allah wato andi keña ɓe sina ngam ɓe bawɗe Allah wallahi on Allah ɗo waɗi am yeyri ngal kula wallo mbar hore waɗi no ngel kedi waɗatama ko ɗum ete ɗo fere ni ɓaleɗum ɗo mi tamata kam Abbo na. yawwa Abbo mai ni. yawwa ngel kedi ɗo andi min nani holo ha ɓawo kulawal ɗo wato nde mi vangi sembi laari wato nder kedi ɗo o taskini gaji ɗo ko tupaɗo o yirli do o faɗɗi mo oɗo yirla ba leyɗa ba filme ni waɗo hatto Allah waɗi mi ɗon mi doggi on min ɗon ni a faami ɗum mi yahi mi takki mo kaptugo mo banniɗo Allah so mi wayli kan mi sibi mo ema fof ɓe kay sey ɗum mo ɗo to mi waɗa ɗon ne wano hala mo won waddi mana mana haala ɗo fuɗɗi a wala ɗon timman bo a wala ɗon haba non na mi ɗon ton wallahi min fu miɗa yiɗi gaji ɗo je tegal wallahi La ilaha. a fi ɗume wallahi Gaji mai? Allah on waɗowo geɗalay La. aɗa mara kilo sosai wara ɗo Allahu ɗo golji mana moy ɗo inada ma kon ɓangataba mana Allah mo woni wadda mana daga hande tan min to mbiyama kadi nangula on abu ta min ta wara minana mari Mala Amadu abanga gaji. yer kono keɗa Furtinam tawe. Allah on waɗowo geɗal an meta mi larama ha sare ɗo wala masala Ciyel ngel. Zai fitina jawa. salamu aleykum Alaikum salam. ara Na'am. ɗo habde Oho. nandi jam Jam ko ɗume? jam Jam ni to. Soko. taran Na'am. wodi ko mi yiɗi mon yettugo Bakaya. amma haala man ka makka haala abbo on hokkimo debbo o sali o wi mon oɗo mari muñawal maako amma min miɗo wondi be abbo mi beeti ɗum ha laarugoyam ko ɗum o hollam mi yiɗi ko amma goɗɗo man ɗo min mi yiyatamo min mi laarata goɗɗo tum o wiyata mi nda mayramjo maako ha laarugoyam abbo ɗo ginnawol ɗo yiɗi mo Yani famai? Famai halar. Talul on a wari talu kam caka nangi ɗo na malla talul on a tali be goɗɗo on a wari a tala yam? dada hanayi on wabani hani on tefa famon goyam To. Amma miɗon nana ɓi adama
o te abe ginnaw mi meeɗay laarugo gite am e lawbo mi meeɗay laarugo ha goɗɗo laari ɗum bo e mi dabara mai sai on watana abboɗo hakkilo ma bo to mi tawi oɗo jooɗi oɗo yewta be ginnawol mako ɗo je mi yiyata ɗo waran mi ƴonamon on yaha on larana gite mon to heɓal ni aɗa mi dilli yippe jam to wettu jam amma on andi ko ɗo hilna am na ɓikkoy jeego min nangi wala je babirawo mum yoɓay seede amma bo seedi je en heɓi may famɗi amma patron amin ɗo kanko jotta min ɗo habda o mbara debbo maako o yiɗa mbarugo debbo maako ɗo je ɗume andina min kanaɓe o ɓillatam baba je wari ɗo wallahi mi yerday mo kai baba je warru kam diga laarugo yeso mako ma o goɗo kugal Allah andi a boɗɗo banni a fiya no wayi an tuna aɗo foodi amma lattakini bana je maɗo aɗo larta hoore ma bo wato komi wiyatama kam to a andi no woɗirga ma yotti a wonatano ha nder kawye amin ɗo anda on to ni aɗa larta hoore ma darogal a jottano a ladde mon ɗo sakkoma ha fiya a tefi debbo a ɓangal an mi wi'ata kadi ngam min kam mi tammaki ni to aɗo andi woɗirga ma no wayi ɗo a yaɓan kosde ma ha ladde amin ɗo sakkonta ha wara ha bana amin ɗo ka an on zanni kadi to a andi no a voɗiri allo a fiyata no a ɓaganno goɗɗo ha nder ladde mon ɗo ma a uppineyam hoore de Allah an kam to a hoti ɗo a larta darogal a laara tema ma egga wuro ɗo maybe min miɗo tefa gorko banni ha ngendama gorko je rewɓe temere pat ɗo tefa heɓay sey min Allah wari hokkiya oɗo nana ko sey mbiɗo wolwa kayyani Allah amma seni o gonga nayi giɗaɗo hawdi komi yiɗi mi ƴamama min kam ko waɗi ko ndey to aɗo mari haaje min yewta a waddatami ha irin babal banni a yiɗa min yewta ha nder wuro haala may ɗo sehlamaya tandugu ko ɗume dow may ko waɗi miɗo waddama ha caka ladde min bema katabo min sey Allah ngam haɗɗo ɗo en jooɗa en yewta a faman tan e bo pelel may bo ɗo siriw ɗo velami kanjum on tan a andi ha nder wuro ɗo miɗo laara bana en famto sirta on kañum waɗi kadi a hulata halluɓe na aa wala koɗime wala ko heɓi halluɓe heɓi waɗgo min ay kayyanuwa o hayɗinami mana ɗumare waraɗo ha ɗo may kam ɗum babal moy miɗo yara hendu miɗo yiida be giɗaɗo am miɗo yara rewolwa ha ɗo may ka ha moy on laratamo on nakonume to goɗo man ande wona tema sauki dai wato alama hollo wikewɗo jokki mon
sawtere moɗon ndikka on sotta ɗum to on sankite haɗo onon pat gotel mi sankita mo haɗo jonta ɗo Ikisu. Na'am gidado. Aruma risafina. Uroni ya mama, ta donne mata. Kai, yanda yanka na tai bai kisu. Tanto. Uroni ya mama. Da maunai ba? Kai, wala ko dia. Kiki jawo. Kai, wala ko dunya kan. An ka sai ta wata. Na'am. Hakika to sidaya mutu da reni ma yasi to su don galmawa ni yo so to to ro da reni ma haya aya sira ma don era be kumbal adilla fam yam ha bomba Mai gida, abun ban ko ni. Ko yaro da nan ni ya dilla do hala wuri unde vonni de vi mi non mawdo jargina Dume? A'udhu. pero vonni nan de hala be do lara ko mi mari be vi mi non wujjata bikkoy himbe ya nyuka hala de do ema saro mabbe dala be do lara na yam be do lara terenji mi do mari be do vonni nan de dole on adilla To kadi mai gida wono non be fonni ni wono non be vi mai do jargina e nden mi non on vi mi dilla do ka don to be wari be tay mo na sare wala ko sta mi non be tawata problem na ko afamata do min ni andi dabare ni watta min bo mi doggata kita Allah mun mi andi mi do mari gongaro kita do waran sala jam dikka habda dilla ki bam dilla on da de dira on ko jodi on ge on ko dilla sai mi non on di sai mi dilla sai mi assala wal fortingol da tingol mi ho sala mi dilla galgada futito mi ho ira ko mwal e ko ni mi to kirtangol do man kayya yelwa an ka famata di inde ɓuri no numata ande ma ko kam moy ɓuri ɓaɗugo be am nanum ɓuri ɓaɗugo be am kanko ka ɗum falatamo a dilla bam dina ɗo a dilla an kam toɗo reni ma haya kay yerwa ta waddi wahala petel petel bani dillu a waɗa komi dima a waɗa ɗo na min yandi komi watta yaki mi dewti tan ɓe tide an ka habdu a dilla mo toɗo reni ma haya kadi nda lawol ɗo forti yimɓe paɓɓe tokka sai mi tokka lawol ma futi hay may gida ɗo ka on sahliyam wallahi mi yettete an ka yaki dey vuttu an ka yawanta mo toɗo reni ma haya yaw Allo? Kami sini ni ko dalam dia. Dia. Apa ni? Rena, enmuya. Ndara. Rena mo lawo si foto maka. Yochi to enmuya. Mido yawa wai. Mido marande bobal fere. Wadu muya renu mu do wara. Dewtu. Edi me mo do wara ton. Odo wara. Wala do wada travel. Ko santra mo kama faro wandi rena mo. Fere ma ko do wada nini. Rena mo do wara. Anna min mido yawa wai. Dewtu useni dewtu. Odo wara dewtu.
wara wala ra mari rendez-vous bal fere ndu yawa Allah hokki mu ya lanta ku gal badi banni do dew usay wara dew ne ba harka banni do samu hamilara ano mari ade photo banno o Dimai daan man mun se tale hamilara ni mun ya jadi me dona anna malla do wa tramol fuka na be volde na volule a umma di kawuro mon Allah to ya umma Biki so Mai gida do wadi ko mi emama tam ko wadi ko ndey to do mari haaje min yewta a waddata mi ha irin babal banne Bikisu na gida do Adu mari safina ni wani ya mama ta da ni mata kai yanda yan kana tai Bikisu Abo na be mo yewta ta fere ma wara a joda do yewta do ko be wala wata do kam ngana o kama siwa jotta yo man andi ko wata Jubu. Alar lawol timmiɗo bana no wayi lawol timmiɗo banni kende ma timmi hande banni kende ma timmi amaratamna way hande kam kende ma warda gari alari do dum kugal gorko ma on wi min bare afwan o yata bani a widu to na o wi ma yimbe haadani mo o mawdo zargina en na to gonga ba sare ma kam mawdo ma afwan to na andi dande baba sare ma kam du to ndado nanu kayende minai hala do vertical mako kan kon siriti ndo mi do teppa bare motta mi timmina mo amma mi hebay dabare man mi numi fu mi timmina mo ha sai
amma yimɓe heftan kanjum woni waɗi wala kon waɗi no tefa dabare ha hande on yiɓandi o anani du ɗum dande mako du ɗum dande mako du to a jotta ko mi yiɗi waɗugo ko mi yiɗi a waɗa aɗo fama anana goɗɗum a dilla banni ɗo be reedu ta a umma a wuya wuya a dara sai to a dilli dayi ɗum ngam jotta yimɓe mako fof ɗum haaladde ɗum ngam min miɗo seka ɓe ɗon ngal ɗo woodi mo ɓe aynani oɗon ayna haa ɗo man haa ɓe laara mi bari ma na mi mbarayma tokkani to a dilli dayi ɗum a fottan ɓe goɗɗum o hoosete o yarete haa berni to o yarete haa ton ɗo ko o wima fuu a waɗa nde ɗo ya suuɗama ta a jaɓa a wuya way haa a ƴewna gorko ma toye téléphone ma taon toye téléphone ma to waddu to waya a dilla ta a maɗa a wuya waya umman a dara to ɓe mari ma an jaɓi Abbo ɗume waɗi a waray diga nane miɗo renama mi yahi ha pellel je en jotta ɗo ma a waray Abbo na bima miɗo folwana ha wiya yeyam na Abbo ɗume waɗi a wattami banni ɗo Abbo na bima miɗo folwana Abbo a wanna goɗɗo feere nani ngam wala mo larata mi wala ɓi adamajo on je mi dungi larami illa an Abbo ha wiya yeyema ɗume waɗi e wattami banni ɗo Alkisu ɗum on mi laari ɗume waɗi a waɗi ba larayam Abbo to mi yiɗi a faama kam an fuu a andi ko saali naane kam mi anndano amoy amma jotta kam mi faami mi hefti ngam majum a andi adamajo kam ko tawi wonda e ginnaw dari ko tawi wonda e ma ɗumta kam laara gondal amin waɗata Abbo ta wi'u banni Abbo duuɓi je miɗon wondi be maɗo wala ko waɗi ma Abbo nden hande on wattama duuɓi noy miɗon wondi be ma Abbo accu haala jaɗo wiya ɗo Abbo wala ko sendirtam be ma illa to a maayi anni nabbi so sen jonta kam ngo attani yeɗa bana ɓi adama
Adia Watanga, Aleki Ugo Yadama to the Dunia, Omaya Mele Wachama. Oh, the Saka, how come you are happy? Kone fare toka wala hajima ayaran tuni. Misali yando andana yidi. Yide nakata bende besembe. Ahabdi be hakilo ya hai. Besembe man bokuwa. Deli bani ya suti ko toki bawo pat am tefi. Basta, jualan. Oui, allô, chef. Paho ɗum min. Alhamdulillah. Wato jotta kam mi heɓi mi reisi mi nasti ha groupe maɓɓe man. Amma miɗo mari probléme gotel. Ha jotta mi anda be moy be wadata sani. Amma miɗo mari miskila gotel. Miskila man wato ɓe yiɗi jotta kam famugo. Wodi bo mi tammi wodi goɗɗo je ɗo wuya ɓe wodi mo wari ɗo waɗa enquête dow maɓɓe. Kai ɓe famai ɓe famata bo to Allah muyi. Ɓe yardiyam bo amma ha jotta wala ko mi fami. Ngam ko ɗi wore ɓe meɗai notugo appel goɗɗo ɓe ɗon wallitiri. Goɗɗo man bo meɗai warugo, kamɓe man bo ko ha hunduko maɓɓe ɓe meɗai waddugo inde goɗɗo man. Kai goɗɗo man ɗon kam, goɗɗo ɗon. To chef, to amma useni chef sai on matotira ɓe biriyan boɗɗum. Ngam ta min wurta kugal ɓe maɓɓe biriyan wara hippa min bara goɗɗo mere. To ta ɓe wara ɓe fiɗa goɗɗo ayina ɓe andata moy ɓe moy. Ko sunyata ha nder gene pat tammi wangugo. Wallahi baba ɓingel ɗo to hokkay amin million tati ɗo. Wallahi do ya min ko a abdama ko ɗo bo min waddamo kanko man bo setto yoɓi million jeego. Yimɓe ɗo laara min noon kalluɓe ɗi asema kamɓe on kalluɓe. Abujo a zargina min mi soje a ɓurata kam dabare. To a yiɗi yeɗugo yarete commissariat ɓe yonkima, amma to a sattini hoore a dillan barzahu jotta. Joɗidi Allah hokki ɓe ɗo ngam ɓe enɗa talaka ɓe itta zakka ɓe yiɗa ɓe waɗa. Jotta a laara ɗo ɓe no yoɓata min yoɓa min waɗa ko min waɗa ɗo na kamɓe may non kamɓe oga. Nden bo yimɓe ɗo laara min noon kalluɓe to kam banni kuugal min ɗo je watugo ɓe hakkilo. Min halluɓe mi nokkata goro suɓo ɗiɗi gotel nokkatama
La hidayata. Oga, jotta kam en yotta en ya en nana hala man lakka je woni hala gawal do. La gawal mai kam gal to accimole. Ha mo ngoro ha en jodata tundo oga. Dillale. kuje kan badi wani nugo kam itan mi yawnugo ma to be yawni ma jabu a holla a soje man fayin o tayo kinu Ujai ahimi do kwai wa tudogo a andi to amimi yerima baba ma ko foti halka min fumere mi do wonti be mako duuɓi temere jeenayi nder wakkati e seɗɗa ɓi adamajo feere wona fiya sendirɗaɓe ma woɗata yiɗi a faama yerima kanko ɓe hoore mako fuu o ñaɗɗo mi andi amma min fu ɓe komi andi o anda mo artima laarugo nangue ɓurima dabare mutayi hanay a jippina mone ma ɗo yerima har ko wi adamajo heɗi sendirgo ma ɓe bilkisu nane ma ɓe faɓɓata duniya sawarimaɗo ɗum boɗɗum daɓi adamajo misala tomi hakkimo filataka miɗo sawtinamo balayi mabaru miɗo nder illa manga mi wari ha walli kam mi andi ko walano hen hurtinami nder illa rutinaa ngam no hakkima ɗani ko ka artete ɗingo hakkundiyam ɓe ma duuɓi temere ɗiɗaɓe mi andi hakkundiyam aɓuriyam wanniyaji mi yiɗi a wallitan woɗɗi oɗo taggam yakkino mi yiɗi a sakkitinami ngeesam maɓɓe dertam fokkamillahi gungama mo artima ɗanu warsate fingo muy on ɗo ɗiinami derɗam tatamu jenkam maɓɓe alaji mi sankita na andinoka komi woni wawgola min arta sankutuggo wuro ɗo ɗum kugal am ngam a larata amérique ɗo min sankiti ɗum wallahi biyam kam min tata mi watima min biyakkiɗe wala ɓilla anniyamo joni hoosi walata inoɗe yiɗeɓe ma adite ɓiyademajo jotta ko a biyana torranɗo anniyamo joni hoosi mi accatamon ko waɗata anniyate waɗataɗo jemaɗo on waɗata yiɗe dole wona hujai mi yiɗayno ma mi yiɗatama bo mi tokkay boynu bona yiɗe dole wona koɗo salaɗo lagawal o fatitike o teddu allah oɗo huwa ɓe soje de oɗo huwa ɓe soje mi wari mi tawima haɗo oɗo yewta ɓe soje a fewan oɗo duuɓi miɗo huuda ɓe makko
no wiyata oɗo huuda ɓe soje ey maɓɓu hunduko ma tema aɗo mar rankilɓe makko tuuɓi min ɗo huuda no wiyata yo rankilɗo min mari ɓe makko rankilɗo min mi wala rankilɓe makko no wiyata oɗo huuda ɓe soje on ɗon huwa ɓe makko amma on andamo oga ɗon lawol gotel je en foti en heɓtake o mojo ha to téléphone makko o ɗo yewta ɓe soje ɓe téléphone man nane man kam o téléphone makko ɗon yawwa oga téléphone man ɗa téléphone man oɗo allo na kanko to andi gaji waɗa ɓi adamajo je ɓuri sembe be fol mi andi ha ɓawo mi waɗima kujeji jur ko sunatama amma wakkati man ɗo nana ngam mi yiɗi on mi waɗi bannin man mi yettima sei mi ɓesdinama muyal dow ko a muyi be ko mi waɗima abbo mi nani ko a wi nane ma dadam ɗo wiyam yo to goɗɗo mari magal gule ma nyamuɗo a hokka mo nano mara to aɗo dari on ma a joɗa to aɗo joɗi bo a wala amma ɗo andi min kam ha jonta ɗo goɗɗo feere ma mi accatako mara ma sakkoltami be hoore am nane ma ɓi adamajo kam hani nosa misalu dow daruggal ngam to a dari yeeso magal ɗo kala ko a waɗi pat kanjum on ngal lornintama to aɗo moosa on ma kanjum on ngal lornintama to aɗo fongini on bo kanjum on ngal hollatama banni ɓi adamajo bo woni to a sanji jonde be ma ko sanja jonde be ma to nane ma min kam mi andi mi toñayma mi andi bo neɓa neɓugo ko nde a lortan alhamdulillahi hande ka a lorti to komi torata kam Allah waɗu geɗal hakkunde men andi na jota ndema ɗo mi andi tillata amma mi yawa mi yaha ɓawo ɗon mbawi leƴƴami seɗɗani mi yaade mi wartira mi hayno bo wala mo balloten to mi lorini ɓe wara bamade miɗon mari jewta juuɗe miɗo saƴƴino jota ɗo ɓelde wannina mi nani abbo to Allah yare jam yawa na kanko qui est en ligne hein IP Sadou merde to hala ɗo gonga to andi a wolwata waya ɗo wolwa way o huudeɓe soje jotta moy oɗo wallahi oɗo ɗo geddu Allah onon ma on ɗon mari aybe ase dalila irin feere ɗo on waɗi yiɓɓen ɗo ɓe ɗon nanga amin ɓe ɗon mbara amin to na laaɓi ana ɗon wiya mi o mari rankilɗo min mi marata ɓe maako rankilɗo min mi marata ɓe maako aɗon laara oɗo ɗo laaru onon ma na on waɗi probléme onon ma tan waɗata wa ha ɓe nanga yimɓe laaru ko ɓanndu maako ma na nande déjà habde jaw téléphone ɗo tefe babal on ira mo ɗum fotti ha bas min timmina hala ɗo laaɓan o ire mo be téléphone may pat on waɗa ɗum hala may sala banin min fotti ha bas ire mo on baran goɗɗo on baran yimɓe wallahi jotta dalila ɓingel debbo ɗo na yiɗi a vurta shaniyam ɗo na dalila ɓingel debbo ɗo na wattami ko a wattami ɗo na to ngam majum ha mi yeccama wala mo hey sendirgo am be ma duniya ɗo Bilkisu ɗume aɗo wona banin ɗo e to Bilkisu jaɗo wiyaman Bilkisu to mo ko Bilkisu man mi wiima yewtare am kam
jotta ɗo mi nani on ɗo volwa haala ɓangal be maako amma anda gotel ɗon mo yalɗiri tegal ma be maako pat probléme no tawi biyam amma muñowa mi hollama hami timmida be ɓingel debbo ɗo ka jotta ɗo a laara ɗume ɗum wiya ɗum balkisu ɗume aɗa waɗa bannin gaji doggu balkisu ta waɗu bannin min gaji on dey mi dogga mi yaha toy gaji doggu adilla saare gaji nayina ɓingel debbo ɗo ka hatta kan waɗugo yiide be ma abbo se a anda gotel wala mo hatta mi terugo be ma na ɓiɓɓe adama en bana ma wima yo ginnawol terata ko be ɓi adamajo wattako na to be am ka waɗan e ko a waɗi mo Bilkisu gaji ma a wiyata ɗo gaji ɗo o mayata o nanta belɗum ha ragare balɗe mako kayefi hala jimi bolwata ono barka mon dum del se a wawa hunduko ma boddo ma yeso laamu a woni ay wore barka ma mayna deftirin woni a anjina teburu ko wari a sare do min kam mi famay sam assalamu alaikum nani ma amire ni hala dume ma do wolwa kam do mareji corona tami dai min da yecca mi moredi ni ma do a tammi wolde ja jillino a accido haala man salina waɗu no a watta pat a nanga mo to a nangi mo bo waɗu ko hani a larata ɗo kabiru ha nder duniyaru ɗo to ni an a ñayri jawdi ko ma laamu malli ko dabare yottay ko hokkama ɓingel se to Allah hokkima sare ɗum sare goɗɗo na sare baba men enen ɗo en wala saaro en heɓi en ɗo ɗuwa haɗɗo ɗume on a waddata buuɗaje tramolen ɗo on andi Allah accatamon kam a wadda ha duniya ɗo pa hunduko ɗo to wala ko o nasta hunduko salatu barkama naɗo jurgiri banni ɗo wallahi hammaji ga keyami ñamay ñamduje a laari keñña mi defi ɗo ha bappa en on mi yehi ɓe hokki am mi wari mi sofni hala tegal on ɗo laara ɗo semuyal iga on ɗo tera ɓeɗo wiya mo ni on semuyal ɗo ko laarini irada kujeji banniɗo on barkama nam mbiyo mi sefnayon mi nanayi mbiyo mi sefnayon barkama kayya sambo hulo Allah o huɓutani a saweri ɗiɗi a ñamdi timmi mi tawi debbo mako reedu ɓingel mako reedu to bannin kam ko be mojo min sendera de duniyaro kanjum waɗi hande mi wartiri derɗiko mako man sa maɓɓita gite ma boɗɗum heɓa faama o moyjo salamu aleykum banni ɓe ekkitini mana an ba moy ha saare ma yamine mi moy ngam ha saare ma ha dina to a silmin to goɗɗo notay kam a natana loru ba a laari a ɓangi a taskitay ɗo banni balle ma to timmi ko ha toye a woni a maayo kayefi a andiyam a andi ko waddiyam mi foɗima noppi waɗi amin ba nani amma nanayi amma jotta kam noppi ma je min foɗi ɗo mi ta'a noppi man mi dillida be majum useni tata waɗe bannin mi famay nde an ka wurtay sam je sobiraɓe am no pat wurti amma je am ka wurtay sam amma a yiɗi mi jaɓa correction mi waɗa fo ngam o salana ko nandi ba bannin man no kay ɗo kam na waɗata ɗo ɗum haɓɓe dow amin be ma fuu en dara e moytina leddi ngam ha leddi amin yaha yeeso amma bana yiɗi warugo ɗo kam nana ha en yara leddi yeeso kadi ha en ɓedda wonnugo leddi man
to bakkama amma min kan kum yacca tan fa sanja fa kayefi